Innde Geno jurmotooɗo, jurmittooɗo. Geno bertuɗo leydi, mahi kammuuji, waɗi heen duule ɓesɗe taariiɗe. Jaltinooje diƴƴe e kala sahaa yaaɓana ndi leydi hecciɗa. Leydi funna kala puɗi ceertuɗi ɗi daabeeje e ɗi ɓiɓɓe Aadama ne naftoro. En njuule annabi makko tedduɗo mo suɓi, o neli ɗum e winndere. Taare Geno biiɗo son njuule annabi goo, goonga e goonga on caakinaaki, mi juula e mon 10. Hettiyankooɓe, a yaawo weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala, yo kisal Geno duumo e meɗen, bi jaahi annabi men tedduɗo mo jami kise ngoni. Dewo biira 3 korse hitaande 2018, eɗen lumbo e tufnde ganndal. Wowno waɗande ne kala saha sukalaaɓe juuɗe. O woni Ahmadou Moussa Anne, gorko mo Hunaare, walla kay ngendiyanke, windiyanke, wittiyanke Ahmadou Dia, gorko mo Tiri yimɓe. Eɗen ɓawla irɗen seeɗa e tufnde ganndal ngam nayaade e ngendiije men. Caggal demuɗe men galleeji ko gudditiiɗi, dingire men ko gudditiiɗe, mbeddaaji men ko jaaƴƴi, nokkuuji men ko yaa ngara, enen e sukaaɓe men haa e hoɓɓe dañeteeɓe kala. So ko hanki wonno, wiyetee ko safalɓe ndewi ɗo ne mbaɗɗe gelooɗi, mbiftiima sukaaɓe yaanooɓe teenol. So ko hanki wonno, naange hoore kelew, wiyee woto sukaaɓe tan njaa dow wuro, nde tawnoo ngaan saanga duusuuji keblorɗi ngalaa. Ndeen to ɗe safalɓe tinaama e falnde he, e kala sahaa aɓe mbiftoo sukaaɓe. Musidɓe tedduɓe, so tawii sawru waylii mbaggu, watti amde har, ene amda e haranooɓe hanki. So tawii hannde kay ko laafa watti ñaamde ngaandi hoore, yonti nde ɗiin laafaaji ngittete haa laaɓa, mbedde mbele ndañen jam. Eɗen nganndi ndeen ka kame kisal e yuurnitaade ne ŋakke ngenndiije men. Nde tawnoo hanki ko enen konno, en ngalaano hoddiiɓe woɗɓe ko wonaano enen. Hay hannde kadi ko enen tigi ngoni hoɗɓe, hoddaaɓe, hodduɓe hannde e ko wiyetee jawdi aduna. Jawdi aduna hannde ñaami ɓerɗe, dahi yimɓe haa laaɓi, wayli ngonka men, moni kala natti hulde Allah. Gacce ngeggi, mo njiiɗa kala waɗi e becce mum. So tawi mi dañaani, baabam yiɗa kam. So mi dañaani, neenam yiɗa kam. So mi dañaani, hay cuddiiɗo mi waawa dañde. So mi dañaani, hay jibinde kay motaani. Musidɓe tedduɓe, enen kala en ngonti yiɓɓe yinɓe jawdi aduna, te en ngona gollontooɓe ɗum. Sabu alaa e men kala jannguɗo jaŋde, haa nden jaŋde ne waawa rokkude ɗum ngalu aduna. Alaa e men kala jogiiɗo meccal, haa faarnori ɗum mbele ngal meccal tama, rokka ɗum fartaŋŋe waawde ɗowde hoore mum. Gooto e men kala ko jiilotooɗo, ko sawru gumɗo waɗata, no heɓiri kala, ko noon yiɗata ñamminirte galle muɗum. Musidɓe tedduɓe, en njii o sahaa mo ngonɗen, ko sukaaɓe tokosɓe mbatti wujjeede e galleeji men, e dingire men, e tufɗe men, e renndooji men. Haa teeŋti e sahaa, so a neli ɓiye, Sanga juulal futuro ene yaɓani gueƴe. Sa renaki o wona gartowo. E caggal kay woni yimɓe dariɓe darde tinde lan. Ala ko woni himme mumen e hammi mumen, musidɓe tedduɓe, so wona wattude haqqillaji men oɗo suka, hol waktu e hol sanga e hol saaha mo oɗo suka nelete, so tawi wone laama ngan sanga min ngara min mbawa biftade oɗo henna suka. Musidɓe tedduɓe, en teskima ɗeɗo henna balɗe dañi sukaɓe tato biftaɓe, taw kadi ganduɗa ko fedde, nden fedde ko tafinde, ko nde yanje, ko pelle pelle waɗi e nder leyɗele men, gila e gure men ha e gure mawɗe kala. Ɓe jiiɗa kala ala ko woni haqqillaji mumen, so wona ɓi koddiɗam oɗo henna, mi ɗacca ha yeewa, mi biftomo, mi nawa mi yeeyoyamo, ƴiƴam makko itte, beele mi daña jawdi aduna. Woni hen, eɗen jogui hen seeɗan fagal ko wayno leydi Sénégal, legal biyetengal Rufisque e nder Dakar. Eɗen gandi Serigne Fallou Diop, ko cukalel tokosel, jaranno ngel e duuɓi 2. Laati koddiɗo mum fawa jungo ngam tumede tigi jungo mum ene ɓawli e ngal ɗon baɗal. En jii leydi Mali, nokku biteɗo Fana, toon ne kadi suka gorko fawama toon jungo. Taw kadi ko gonnoɗo dadiyanke e nder leydi ndi. Musidɓe tedduɓe, on kettinoma ɗum e jayinde men Pulaar. On ne kadi ko ngalu tigi ƴeewata caggal nde dahata sukaaɓe, yoɓo pittali mumen, yeeya ƴiƴimeji mumen ha tenti witeɓe fuuñe. Ene nawa toon to Guinée Conakry, ene yeeya e nder leydi Mali, holliti yeeyata ko dawriyankoɓe. Ha hande en keɓani hen holi on dawriyanke mo yeeyata. So yawti ɗum, en jii nde ɗo balɗe e nder leydi Mauritanie, sukaaɓe tato jeeyaɓe toon to Horndolde. So en jumani hakkunde Horndolde e Bappalel, walla ni mbiyen Horndolde, sukaaɓe tato dahaaɓe mofta e cuuɗi, ene jogori yeeyede. Eɗen nganndi ɗum ɗo henna ko huunde hulɓininde haa ɓurti ɗeɗo balɗe kala. Vidéo ŋaji mum e audio ji mum e seedan faago mum nana yirlo e nder men. Taw kadi ko ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e wimi e wimami. Musidɓe tedduɓe, ɗeɗo henne gueɗe sene mbaɗa, holko foti wonde darde men? En ɓooyi wadde erango, mbiɗen yontinde ɓesguji men mawɓe ɓe daroto, mbaɗa kuule celluɗe cañiɗe, mbinda, nawa tigi e laamorgo mumen kollita. Minen de koni min jiɗi renirde ƴiƴemeji amen. So laamu jaɓi, bisimilla. So laamu jaɓani, cakkani min feere, beele min ndena ƴiƴam ɓesguji amen. Sabu teskade, so tawi julde taske ari, walla julde korka ari, sukaɓe men ko yahoɓe, ene ɗaɓɓoya ndewnel, kewi artude men ko hakkunde futuro e gueƴe. Eɗen teski, so tawi saroji mbaɗi, ɗi kewi fusde ko hakkunde futuro e gueƴe. Eɗen teski e kala saaha, nalankoɓe ne jillo e men, garata ko jamma. Sukaɓe ne ngakkani en ndenka ngam inco inco yimɓe, yimɓe woɗɓe mbawi incodade hen. Eɗen teski, so tawi zeruji min mbaɗi ko ñalawma, kono kadi jamma o kadi koko yaltete. Galleji ɗi ko jeewoji, ngala demuɗe, ngala renoɓe, yimɓe kala mbalata ko boowal. Tene kadi hoddiɓe ko natoɓe ne jalta, ko ɓuuri en hewde kadi sukaɓe bifteteɓe ene teska e kala saaha sa laari bangge ma witte ɓurɗo ɓattade ma walla garannoɗo e kala saaha e galle maɗa. Metti satti wadde hoolare hande hol koleteɗo mo koliɗa kala, so tawi woni balɗe seeɗa woodi ko feeñi yiita, jungo mum tawi ne moddi hen. Wadde oɗo saaha mo gonɗen, holno ndenirten ƴiƴam ɓesguji men? Caggal teskade ne kala saaha rewɓe wonɓe galleji ɓe ene jeebi ɓiɓɓe ɓe. Saabu sukaɓe ñallinta ballinta, min jeehi galle kaari en, min jeehi dinguirel kaari en, walla min pijuyi bedda, walla min pijuye lobbuɗi. Kadi ko hunde teskiɗen ene hamni welani hay haalde. So tawi en mbiyi oɗo saaha mo gonɗen, sukaɓe ne ngakka nden ka e nder yontere ɓennuɗo hen nde, en jii toon to Kanel, won cukalel gotel teɓɓiti yani foosa ko caggal ñalawma kurɗo janngo e mum yiita. Ko wona ɗum ko kadi so tawi en jeehi ha toon to Damga, ɗo ɓuri luggidde kadi e musidɗo men jeyndiyanke Ngana. Eɗen gandi kadi won sukaɓe diftanoɓe caggal mum jiita. Musidɓe tedduɓe, ala no watte so wona yimɓe puttina guite mumen. An yumiraɗo, saaha nde nawata ɓiye école, jagge junggo mum. Saaha nde jeyata ziyar, walla ɓaral, walla ni lamba, walla saro, walla kala ko wawi wadde, tinno jagge junggo ɓiye, ndege tawno en gaare oɗo saaha mo ganduɗa satti ha ɓurti, en ganda hol koleteɗo. Ɓiɗɗo ne satti weeɓani, musidɓe tedduɓe, kono so ala ko heddi, so wona neɗɗo ma jooɗo ha ɓooya, wiye holto ɓiyam o naati. Aɗa rewi ko wiyete kongo san, haalullaji ɗi nawranima, ɓiye ɓafi, walla ɓiye ladi, walla ɓiye yeehi yaade sukaɓe heddiɓe. Nane no mbirunɗen, nde tawno hande ken hoddaɓe e kala bangeji ken tartaɓe. Tene kadi ɓen biftotoɓe sukaɓe ne teski hande o galleji men ngola hurlaɗi. Ko naati yalta ha tenti so tawi kewuji mbaɗe galle, ko wayno yange walla inde. Eɗen gandi sukaɓe aɗa jooɗo ñalawma kurɗo a yiyaniɓe, a anda ɗo ɓe naati. Nde porta hattade suka, taw ko bonanno boni. Ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe laaɓɓe laaɓtuɓe tabitɓe e rendoji. Tinnoɗen cakken peeje gila en tardani. So tawi wonino ko capato boɗejo daha, jayndel windere kala tinat. So tawi kadi woni ko leñol gongol daha, jayndel windere kala tinat. Kono hande o ɓeɗo sukaɓe tato daha ɓe jiita ko Allah e nelaɗo mum e yimɓe men tawtoranoɓe pilmata, kaala, kollita, yaha e dente WhatsApp. Ndeke ganden e leyɗele men ken daɗaɓe to bangge jayndiyankagal, ken daɗaɓe to bangge ɓangino, ken daɗaɓe to bangge caktirɗe. Nde tawno ha hande en jaɓani wumtinde guite men ngam yitude laabi ɗi poɗɗen rewde. Beele so tawi hunde waɗi tut joni joni, beele kadi hunde ne wawa yitede joni joni. Musidɓe tedduɓe, en jii ñalawma heccenke o to Nioro Mango. Toon ne kadi ko neɗɗo goto, pullo ɓi pullo. Taw kadi ganduɗa ko joguiɗo fetilaji. Taw kadi ko fedde bandiji jogui. Kam tigi yanata e ɓiɓɓe fulɓe kala saaha, ne yooɓo pittali men, daha jawɗele mumen. Wonno kadi ɓe keptinimo, ɓe gandimo. Nde ɓe mbimo teɓ, ɓe nawanimo dadiɓe. O waɗani ɗon, hay waktu goto ɓen ɗaccitimo. En ji Nioro kala dilli, wo jaggoya koye nokkuji goɗɗi taw woɗɗoyi. Kono kadi sikke ala waɗi noon, ko leñol men ngel mankude darade. Gure men ne jogui sernaɓe, ene jogui joom wuuro en, eɗen jogui société ji, walla mbiyen jeunesse, mbiyaɗo sukaɓe wuuro. Yonti wuuro kala waɗa kuule mum winda ha feewa. Tappe fewne kala jaggiraɗo guyka. Juuɗe mum taƴe. Kala jaggiraɗo ne bonni cukalel dewel. Soke fawe amande. Kala cimmiɗo, kala jarɗo sangara. Kala toñƴo neɗɗo amre fawe e muɗum. Beele kadi moni kala foofa kenal lakkitare. Kala jaggaɗo ne wujji cukalel, waɗe yarga yimɓe kala ne laara. Musidɓe tedduɓe, nde tawno hande Yimɓe ɓe natti hulde haydara. Ala ko ɓe kuli so wona basal. Ɓayde neɗɗo huli ko basal, hulata yeyde yumum, yeeya bamum, yeeya miñum, yeeya mawnum, yeeya moni kala. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, tinnoɗen e koye men, beele mbasen tardude. Ko ɗum ɗo wonno tufde gandal hande, ko ganduɗen yettinande bandiraɓe, beele moni kala jertina, ganden hande koɗo jippintake e suudu ma ndu mbalata, an e joom suudu ma, nawetake e taarode nde lortoɗa, an e joom suudu maɗa, wellittake woni bellitagol, caggal enen kala jehen ɗaccen ɗum ɗon kañum goto, walla ɗaccen ɗum e sukaɓe. Musidɓe tedduɓe, yonti perten guite, beele moni kala e men wawa rende ɓesguji mum. Guiɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñallan en.